Yakubu bo nan gi datal sai hauri i malaika en Allah do dum hodorde be Allah ga majum o noddi wigere den mahanaim wato kodolle didi sai o wadi lilabe fa a yeso jahato isau mauni rawo mako tonto lady seir nder lady edom o wi ibe rako bi otom mauni rawon isau to on jahi bi on mo rako maccudo mako yakubu wi mi nebi e wuro laban mi wadi kodaku ton sai joni mi wartoi e mi wodi nai e bali e bei e bamdi e maccube e horbe to joni mi lili maccube am to mada be kokkuma habaru be toranoye am risku to mada maunirawo am Delilabe ben jahi sai ben garti ben bi Yakubu min jahi to mauniro maada Isau kanko bo imo don waroya o tabbete worbe 400 kadi ma e jada e mako de Yakubu nani non huli ko duudi berde mako taji sai o sendi wuro mako gebe didi o sendi nai Ibali, Ibei, Igelodi, Itagabe fu o wi'i. To isa wari halki sendere go'o. Sai sendere go'o hisa. Ya Allah mu mama am Ibrahim. Mo nyako am Isiyaku. An jomiram. A wi'i mi hota lady am to lenyol am. A wadanai am risku. Mimmi fotaayi wadaneki moƴƴere de kolluda yam e konga fu ka gadanda yam min maccudo maada komi huli shango urdum mi wala komi jogi sai sauru am joni bo mi watti diskudo e mi toroma hisnam daga jungo maunirawo am isau gam e mi hulamo to o wara o halka wuro am ambo a wi'i mi wadante risku mi duddina bibbe maada bono jarendi mayo be limata ko gam dudal sai o hodi don o wali den daga der jawdi mako o nokki ko hokkata maunirawo mako isau be 200 damdi shapande didi bali 200 karoji shapande didi gelodi shapande tati biretedi ibikoi maji nai shapande nai kala lisappo bamdi dewi shapande didi kala lisappo o tambini di mashube mako o sendi di orle fere fere bade yeso kenditon hakkunde sewre e sewre fu o wi'i gondo yeso ta hauri e maunirawo an isau to wi'ima an dum gainako moye to jahata di mardiji dum di moye sai mbi'a dum di maccudo maada Yakubu o liloyiyam mi waddamma maudojo ramodon wara gada non o wi'i didabo kadima itatabo i horibe fu tokkube orle den non bi aton isau to on kawri e mako sai bi on kadima ra maccudo maada Yakubu e don tokkiro min gada mi wailita hakkilo mako e dokkal ngal mi lildatamo
Den to mi hauri e mako e mi hammi o jabaiya. Be o lildi dokkal badi yeso amma kanko o wali e hodorde e jemma dum. Der jemaare den o ummi ni rewbe mako dido I horbe mako dido I bibbe mako sappo I go'o be kuli I regorde shangol bi'etengol jabbo o hultini ko o wodi fu kanko tan hori I gada Sender jemmare den goddo wari durwidi imako ha weti goddo o yi heba jalorgal do mako sai silbani mo dango den wi'i yo fam gam gariri badake weta mi yo fatama na abarki diniya no inde mada inde am yakubu dum beedata nodduki ma yakubu inde mada isra'ila amma no inde mada ngam dume yamata inde am sai o barki dinimo yakubu noddi inde wigere den penila gam o wi'i mi yi'i alla gite e gite fu inon yonki am hisi nange wurto yake de o huli shangol jabbok ngol o huli to regorde penila imo laja kanjun je harjo ni isra'ilan ko e nyamata kusira dowol dango gam dun silbanino yakubu ra dowol dango